wona kuno tehil Biddo Pullo bae Musa Nyang eyo en bayrondiri mbate kam ada selluno Biddo wayno korka ala wadde ada selli andude hettiyankoɓe ma fof tampi nyande fof koɓe namdiɓe bismillah mbah Seydi Ba hande ko amde nayi lewru avril hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi nyalawma tawti bandum hande woni manditare leydi Sénégal ɗon ko gonga kala ko leeli tan koto ma jayɗe ɗe pop hande kooti koye 4 avril ɗe kooti e ko hañ saabu ala ko ɓuuri welde e weltinde jeytare muɗum kono kadi ɗe garti e aadi huuɓi hakkunde Sinthiou Boumaka naaɓe Sadou Samba Ka holɗum caggal nde ɓe keeɓi masiŋaji mabɓe ɗiɗi pompe ndaw ko hañ kono kadi jayɗe ɗe garti e lewru korka ko fuɗɗi ko goto fof wi alhamdoulillahi yo ɗum jokku e wiide jayɗe ɗe lewru korka waɗi départ mum aha ndo waɗi départ kay won yareteɓe balɗe ɗiɗi won heɓɓe balɗe tati minen de koye balɗe ɗiɗi he min jeeya e wiide jayɗe nde korka hikka wayino korka rawane ni saabu rawane ko ni yaaruno kono noon julde nde ko Allah ani ngaari ɗum de kam ko gonga rawane kam wol julɓe nogase jeenayi wol julɓe capantati ko ɗon jayɗe nde wi ko wawi wonde fof ka hayɗinaɓe noddirteɓe kaydo kerdi partage e gardagol aada kan ina mbaɗa golle payodinde gila korka ka fuɗɗi o hikka watti duuɓi jeeɗiɗi ko ndeɗo fedde ina yuɓɓina ko wayni holɗum kala ne korka dari ko ñamminde miskineɓe woni darde mabɓe ɗum de kam ne heewi baraji ɗum ko caggal nde aada kan nanni miijo ngo e nder ka hay kana hano de hewan addude miijo fayodingo kono aada kan ina jeeya e sukaɓe ɓuɗɓe waɗadude miijoji moƴƴi e nder ka hay saabu gila o nanni ngoɗo miijo e nder ka hay ko ɓeydare tan yiya hen yo ɓeydare jokko ko ɗon jayɗe ɗe paati Sénégal ɓe mbi hande woni 4 avril manitare Sénégal ko hikka watti kolol capanɗe jeegom e ɗiɗi ko Sénégal ina weltono jeytare muɗum caggal nde ɓe ɓoori e geƴƴelle maccugagu farayse alhamdoulillahi caggal nde horejo leydi ndi hanki wuccodiri e ɓesgu leydi ndi ngam wadde discours de la nation Macky Sall na haala bisimilla ko adi fof ko weltarame mon caggal nde gurɗen ha tawtorɗen nde ɗo jeytare e yo monsieur le président ko adi fof mboɗo yetta ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi mboɗo yetta diaspora naɓe ɓe hikka noon wonata darde meɗen ko ɓeydude sembe e nden ko leydi ndi kadi mboɗo yetta koninkoɓe ɓe saabu caggal nde mbawi yeyde pitali mum gam rende taride leydi ndi kono kadi ko jettoram keeriɗo faade e baroɗe leydi ndi ɓen nannuɓe leydi men e tarika kuɓeeri afrique yankewol caggal duuɓi kewɗi eɗen kaɓo gam yidde addude kuɓeɗen don hikka noon ɓe gaddani en ɗum ɗon kono kadi laabi ɗiɗi deggodirɗi eɓe qualifié o coupe du monde ko weltare mawde min hoorejo leydi ndi ha tengte ɓesgu leydi ndi pop e andinde on tan onon baroɗe ɗe mamin duusan ha to Qatar kala ko min mbawi mamin mbat peeje peccorɗe tawon jiita hen tampere bravo no feyal lion merci Macky Sall ko ɗon APS naate jayɗe ɗe wi Macky wona ɗon tan haaɗi holko ɓeydi hen e discours Macky Sall o wi ma ustu chômage leydi ndi ha dañe ɓamɓe fodde capanɗe nayyi e jeegom ujunere temedde tati capanɗe tati e nayyi ɓiɗɗo Sénégal naajo ma gollo Seydi Sall ko ɗon jayɗe ɗe mbi horejo leydi ndi ɗum no welite kono wona capanɗe jeegom e joyi ujunere mbinoɗa kono ngaari seeɗa ala ko barke woodi ko ɗon jayɗe nde wi nguɗo jeeɗu gam gollidde ɓeɗo sukaɓe ma yaha e temedde nayyi capanɗe joyi milliard ko pormen franc CFA ndaw kanjara ko ɗon kadi jayɗe nde rutti wi sappo e ɗiɗi centre formation woni cuuɗi keblorɗe e yo ma sompe ɗeɗo pale hono falde Matam falde Saint-Louis falde Louga Diourbel kam e Fatick e wiide horejo leydi ndi Macky Sall ko ɗon jayde presse Afrique naate jayɗe ɗe wi wona ɗon tan Macky hayde discours muɗum o jokki hen goɗɗum e yo Elhaji Macky Sall caggal nde huccidiri e ɓesgu makko Macky na haala emine keɗi caggal nde o wi ɓuuri wonde goƴa men ko nguura ka ma en gus maaro sukara dilwin kono kadi mamin cembin ndema e gaynaka e awo kono e wiide horejo leydi ndi ndemen ko ñamaten ñamen ko ndematen saabu eɗen gandi oɗo saaha ko crise mondial wona taw saabi ɗum fof ko guerre Ukraine e Russie o ko ɗon jayɗe fof mbi horejo leydi ndi Macky Sall waɗino horejo leydi fof hewno wadde ni weltare jeytare leydi Sénégal duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi saabi horejo leydi ndi yaafi temedde jeetati e nogas e nayi dumbanoɓe nder kaso leydi ndi ko wiite gracias eyo oto yaafo waroɓe tan de o foti yaafa tan ko tuumaɓe toñaɓe dumbaɓe ko ɗon jayɗe ɗe paari Sinthiou Boumaka e wiide jayɗe ɗe lebbi ɗiɗi caggal woteji local Sinthiou naɓe keeɓi masiŋaji ɗiɗi illoji ndiyam gam wallude ɗumen e ndema muɗum ɗum ko caggal nde Sada Samba Ka hunaninoɓe guila élection ngaji ɗi kono e nder élection ngaji ɗi o wideɓe ɗum wona promesse électorale to Allahu lamɗo o jaaɓi tomi gañime somi gañaki pop ma masiŋaji ɗi garɗo e nder Sinthiou Boumaka e wiide jayɗe nde caggal nde Sada Samba Ka fiya Sinthiou kono fof o waɗi ko wino e wiide Sinthiou naɓe Sada holli min kañum kam ko dimo saabu so wonanno goɗɗo omo foola e nder wuuro ngo o waɗata ko wino ko kono Sada holli kañum ko waɗata ko wona promesse électorale ko ɗon Sada Ka natte jayɗe ɗe holliti kañum kam ɓerde mum tan ko sembinde ndema kam e awo ha tengte cellal e wiide makko ha hande ka
kala ko huneno ɓiɓɓe Agnam naaɓe mo waɗa ɗumen so Allahu lamɗo jaɓi ko ɗon jaye ɗi fof duti paytoto konguɗi Macar caggal nde o jarnoto justice Sénégal naaɓe caggal nde o wi laamu ngu waɗi gollal mum no hannirta ndani ɗum ko caggal nde ɗiɗo bureau ji mbaɗa annulé bureau municipal des Agnam e wiide Macar Sall hay bureau ji goɗɗi e nder falde Matam ma mbaɗe annulé ko wayno Dabiya wuro wongo e Bosoya Kanel wuro Soogi Huɗallay ɗiɗo fof ma mbaɗe annulé caggal nde nomination ngaji mumen mbaɗaka parité e wiide Macar Sall force armée nde o wi bureau municipal wongo e Agnam ngo rewnaka lawol waɗaka parité ko ɗum saabi o yaɓɓi koyɗe gam firtude ɗum Allah waɗi justice Sénégal jaɓinimo recours makko o heeɓi pol bureau ji ɗi fof koko pirtete Ngaari fenene jogui koyɗe kono alaɗore ko joɗiri ko ɗon jayɗe fof paati e coupe du monde toon to Qatar 2022 caggal nde Sénégal kalfi yi lombi koye fedde arwanide woni groupe A Tunisie lombi koye fedde naya ɓiire woni groupe D Maroc koye fedde jeego ɓiire woni groupe F Cameroun e tawe fedde jeeɗo ɓiire Ghana noon tawate koye fedde jeeto ɓiire e wiide jaaɗe ɗe ɗeɗo pelle pop d'Afrique naaɓe tawate ina mbawi yaltude guila e dawal gaɗanal ngal so tawi goppi gacce mumen kay Ngaari haali gonga noon Afrique naaɓe ne keewi complexe ko ɗon jayɗe fof paati Russie mbi Vladimir Poutine waɗama embargo kono kadi o yoftima embargo makko e wiide Vladimir Poutine ala to gembe yalata ngeloɓo kala jiɗɗo sode pétrole makko e gaz makko yo sodir ɗum e kalis Russie walla kalis Chine ko heddi hen ko o wonta jabde gaz makko ina sodire kalis euro walla kalis dollar ko ɗon jayɗe pop ndendi mbi guerre Ukraine e Russie de jogori jibinande ko Chine ɓamtare caggal nde Poutine yiɗi usude doole dollar e euro Ngaari mbaɗe Poutine wona Mali saɗa hangue heew dole pamɗa koreji saabu Poutine sakkani jungo ene yelo on ko gonga tukku jen ala wuppumi haaɗa ɗo kalana kam ko kewi e korko he eyyi saliji de puɗɗima kadi saabu Allah kananɓe hulde korka eyyo hecci hanki kanano goto wonno ko to terrasse men o wiya lewru nin tan o diwi terrasse fof ko ngamo wasa horde koyngal e jungo fof keli ngamo wasa horde goɗɗo o ko kaka o hoori ha woni ine rannude debbo makko o wi Fatimata wi mon o wi seeram fof ko hulde korka kono noon jaljallo o tokkitingal dow on jeeya koye horɓe heccanki noon fuurano wulno seeɗa o naati nder frigo tan o wi ɓiiko yo uddu yo wat hen kannar ɓiɗɗo uddi waɗi hen kannar o wi so nangue muri pindinakam ɓiɗɗo wimo eyi futuro yonti tan ɓe guddiri frigo ɓe tawi jaljallo koko yoori nder toon no maayi ɓiɗɗo one wonno ko jaljallo wi hay goto yita bamam no hoori a lakar mi abbaki ɗum jagguilaɓe tan wowta reedu mum maayi min kam ko ɗon koccumi paɗam paami ka hayɗi mbimi pindi radio yo yaafomi ɗum noon ɓiɗɗo pullo min kam ka tawani kam ɗo ɗum noon mi salmini mi dogi